Musibe hedi be soto radio Guinée. Mais salmini on me lande ke sitana wo ala e modon. Naam. Hande ko juma. Naam. Si o sai do fende ke ko geje den ni. Haray mo beino sabbi jentagol hala TAALÍ e TINDÎ e hala POULAR. Naam. Awa hande kadi sukabe mo wobe ben hewtido. Naam. Dunle ko mo Suleymana Sari. Naam. Fewru do ko woni e hodde gallongol. Naam. Ko singal lankal. Naam. Hikoyi don galomasi mi andina mo muyde Allah. Muyde Allah hinol yaaji. Naam. Kala ko tagado hebi. Kala ko hebi tagado wo haysi ko tayi ko wororde yo jabu ko moddere makko. No selli. Goddo nyande go talibajo himo yewta dum biddo makko ko yida wo ko Allah ko hebi juldo wo yo beddo munyal o accha dum Allah hino rentimo si ko moddere makko Allah woni wadirde. Naam. Nyande go en biddo makko. Naam. Main safari. Naam. Tayndi safari ko yigol leedi mabbe ndi yaa e leede tonin ton ka jawdi buri e wodude be wadan geygu be soda be sotta be arta ka mabbe. Naam. Be uni njoba ha be gayni be dido be hauti puccu wotu be fokkiti. Naam. Be nangi lawol be yahi. Naam. Bayti be yahoyi ha e nokkel. Naam. Nema mo be jogi on o lanni be andal no lanniri be jodi be miji andule de wadno njoba yon do ko wonno on njoba lamniri e juude meden e hay en fecciali hakkunde. Naam. Be makko enni ko yida wo beedi tum munyal gondina fi Allah jokka mahen no selli o fami honno. Naam. Be fokkiti be yahi kadi be yahoyi ha e nokkel puccungu. Naam. Ido ngandi kanjarendi haray sifa bulle hino kanjarendi bulle de moddana ngelo bama puccu. Naam. Puccu ngul aroy fi kala ko kormolle puccu wadi puccu ngul tipoy e bullal go o. Naam. Bayti puccu ngul tipi e bullangal. Naam. Ngal bullal accali puccu ngul gumayi roboti on fami honno. Naam. Bayti be fe'i. Naam. Mo Suleymana be fe'i don be yahi. Naam. Joni ko ndiyan tumbe lutti ko be woni e yarde. Naam. Be yahoy don ha e seeda ko wonno dongal ko fof ko pay kun kun rondi be yahoy ha seeda tum bullal wi pay kun kun kadi ngal naati kale teppere ngal wuditi dow. Naam. O ni baba. Naam. Be makko innina o enni hara ko hondum woni sifa dum. Naam. Tawsi o Allah ma hino renti en tawsi o Allah ma hino yidi ko ko wonden e jokkude do a inni wonde mo rewi Allah o tampata. Naam. Ka yu fokkutulo den ko fi o Allah ma wonden e yewtude ko tuma yewtude fi Allah ma o wo wororde no hebude en ko hondum woni dum baba. Naam. O enni Allah an on ko Allah ma nasen o enni ko gonga mi yali nula ben ko ammi ko an andini mi fi o Allah mo wonden e yewtude ko Allah mo wonda rewde on ko mi fala rewde baba ko tampere den duudi. Naam. O ni baba be du munyal yaren yeso no sel o fami honno no sel be yahi. Naam. Hibe begga ko tay yahota ko. Naam. Be yahoy don hala hakkunde mabbe e sarande be fokkitan den lutti nyallal. Naam. Hibe jodi be fowti. Naam. Nyande gobe nano tele makka suba kabe nano giru. Naam. De wotere ho be yi longol yo immo kale di suto ka asama do. Naam. Takko don on fu jalbi wa jalbango mona nango suka on landi be mudum e ko hon dum ni o en go jalbango ka sare ka suti den ton ko ton go jalbango wadi min kadi mi anda ko hon dum wadi ni. Naam. Ko fajiri on ferata be yi goddo no yutra ba mabbe no ara
sifa puccu ngube mayirnobe ngum nam himo jogi ngum puccu tawbodi sifa sawdu ndube wakino ndun kanyame tejidi wondon nam himo wakindun sawdu tawbodi bari ha o hewti nam o enni allah on nani ko yeddotirdon kon nam o yakko baggo an hida gondini nam o enni ko allah on wadirani on dum do fop nam ko finde saande sutino don e mudum ko halketende halketonde hande kasubaka nam si tay o tardinano on dum do fop on natano e der ndesare adu subaka nam si on natino e der ndesare adu subaka alano dal don halkede den nam ko juldo hebi wo ko juldo hebi nam hino moddani mo no seddi sukaw e bem mu yeltiti ka mabbe nam sabu ngun waji ngu o yidon o burti be edinde gondungol nam o fami hollo nam bemma ko fe'i nam o lutti lamdo yidimo nam be yangodi o lamdo fe'ini nam tayhimo akki suka wa gorejo modi mamadou bobo toli be dobe nam o fami hollo nam o suka jettiti lamungu hani jettutude lamungu kono fewno kalan do ma ukkata do o noddi yaya sella finde o noddi mo eni modi yaya inni namu o eni sai jidin bitti nam en wondi ko wonduden afenanaali lan en wondi ko wonduden ko innu dami ko munyal e wakilare e gondingol nam sai on hewti do nam en wayno dray woni nam kono hunde wotaino anni mi modi yaya nam oni hihi harako hondun ni oni harasmi fe'i si adan kantolam biddo an on sin fe'i hara a wajotulam biddo an on hara o selal datangal nam on fami on no nam modi yaya inni a hino metti fi nam ko mawdo e mawdo nanondirta no seldi paykun e mawdo no metti nanondirde bayti paykun kuno hawji nam mawdo on hino yidi munyal nam fondo ka mawdo innata munyal do pay kun kun ko may yeso innata o fami honno o ni harayno metti fi o ni mi jeejima non nan kongol ma hara si fe iyan aluti daye bi do ngo o ni mi jabi nam mi jabi o ni awa nam lan don fe ini nam biddo makko lonti nam modi yaya fuddi hollude sukawon teyeji bammum din ko roni kon nam kono be halduno suudu go hino don ndum don suudu taw sottan dum don pay kun kun nam modi yaya inni namu mi wadai dum kono bayti pay kun kun hollama he fop ina renti ndu suudu no fokki sono wo sono onandi modi yaya hara ko hondum woni do cuuri din fop a holli lan dingiraji din fop a holli lan kono kun turun e fande mudum awditaal do holludaami nam ko hondum wadi onni mi faalaka do yo sotte bemma ko accirno ko do sottataake nam onni waawata wonde sitay ko keye ben am be do sotte nam on faami honno nam o dari e bannande modi yaya inni awa ko dum mi woluno o yetti saabiji den o jonni suka on o sotti nam bayti o sotti o tay ka tumbu suudu debbo hino joodi e hore jullere sayi asikay ko ya innimo tum innima hin tawboti anda ko leggal setta joodi nam no suka o yirno on debbo o piti o fadda nam bayti o faddama nam modi yaya podi mo yaltini soki suundu ha gayni nam bayti o hettoyi hakkilo landi modi yaya ko hombo mi dum ko debbo hombo mi no joodi e de jullere dum nam o enni ko leggal settangal nandintinangal e ngari debbo nam o enni on debbo mo ngal leggal nandintina haray ko honto on woni o enni on hino e diwal woddungal do nam fi kala hari be demma en jaddi nawyi seeda be hoydu fi on haabe ronki nam lataaki nam ko o do be woni be fala no ka ya yiwu nam hibe andi ko yugol o ko bone e maada o enni o debbo mo mi yi hino joori don hino woda nam modi yaya enni hi mo woda o enni haka o woni womi jokkay haami ya o debbo nam
modi yaya in ka fokkutu da woylan jokkuma demma in no wonde mata en sedu naw be fokkidi kala ko on suka accana keye e kanyew lam o hontini fop o tafi tafi kala pi hoy ko debbo falete lam o memmi ni faade ko dum woni kon lam be fokkidi lam be yahi lebbi buyi be nato e ngal diwal ka on debbo woni lam bayti be nato e ngal diwal ka debbo woni don be hodi baawo hodo ngon ha bimbi modi yaya yetti nyaragal njulaajo lam o ari lam o nati mo jogi jawe rewbe e ko nanditi e mudum fop ko kanye ha o ari o nati ka der tande lan don lam bayto hewti don o tay curbaajo hino jooga ndiyam e der woyndu lam miram mo watta ndiyam dan e mudum on ko kanye lam o ni jaraama jiwo jiwo banti gito en ni eyo o ni tanala ga jiwo min hi lam o ni jiwo ko mi njulaajo hilang ardi e kanye hilang ardi e kalapiji di cudaari ndi debbo faalete hilang faala yide lan on do hayno hawri lam debbo inni mo addi cudaari ndi jogida ndi lam o yaltini nona cudaari ndi o jogindi ha o gayni debbo yi lam bayti debbo yi o ni haray biddo lan don no haaje e sifa dum lam ko ni be yaari ha be hewto e kaji on woni don lam bayti be hewto e kaji on wondo on sey o yaltini nona cudaari ko moddin ko fop o wallini lam debbo o tiwrani cudaari ndi ha gayni o ni dum do wona hayfus lam dum do wona hayfus yeso ko lan don on jogi ko lam himen hodi ka baawo hodo mon do sa hewti don ayyay nona jawle ko ayyali ha hande lam o fami honno masalli lam ake gento de mo Suleymana be alda e meden ka gallol naw bayti be yalti be yahi ka baa hodo be natoyi ka dakaji lando mo modi yaya sella finde ardion naw be nati ka sudu ka suka on mo inana don naw ji on yuno kawake e ko nanditi e kangi e mudum naw o fami masalli ko dabirano gada hettori gani naam himo soni dum himo ndara naam wa fondo on sai konungu mobi naam be dogi de jiwo naam bayti be dogi de jiwo be yahoyi ha bayti sagra wuloyi be fowti naam ka be fowti don nyaale didi aroyi naam fopu hino fowti ko nyalor mani fana yoni awa yasi ono dediti seeda naam de ronku be no dani modi yaya hino jodi no mijo ko hon dum dum siwtata lam wa fondo on sey tidi nyaale didi ari jodi yeso mabbe lam nyaalal go inni mbayro ngalay mina onni o suka sikki hebi o jiwo kono hebali mo andule lam tungala tonti hi wo hi o andule be jodo di fondo do wo hi kono wona fowno lam wo wona fowno sabuna nyande be nato ka hodo mabbe wo nyande be nato ka diwal ngal o suka laami wo nden nyande be jabborte puccu bode wu coy naam si suka on jawi e ngum puccu tu puccu ngum wiri na majjina mo fesara o hettota ko hande kadi fi makko majja naam ngala nyalal tonti ara ko hon dum gasta ittude dum o enni ko gasta bontinde dum wo ko sitay puccu ngum darnama goddo wari ngu don e don ara jawali maggu naam o enni kono ko hombo non wadata dum bayti wol do ko ko nan goddo si wodi ko nani ko ko yewden do si o wowli tun teppe makko de wonte kaaje masalli modi yaya hino jodi naam ngala tonti andle bayro min kadi no wodi ko mi andi naam o ni awa o ni tuma hewto e ka pera naam ka fijo pera nden nyande be addanay landon sobbo leppi jayimo asikay ko kanye boggi kanye o sanyira wona hay hunde sina cenke heewi e makko si nyande si nden nyande so etti on o borni kemo o sonkay ha o butta don e don naw haray o hebali jiwo naw ngala tonti mo bayro e ko honno non dum don hadirta o eni dum do ronki wadde wo si tayi goddo go naw etti on do lokke willi kemo ka der yite o sumi haralan don bornaaki mo kono non yo taw hara jungo makko gon kadi me mali do lokke on kaw jettata mo don
Naam. O ni hara ko honno dum wonirta. Yo wonu hara jingo go hino buumi go e si jetti do rokkew. Naam. O en ni kono ko hombo wadata dum sabu nan do dum ha woli dum do wo. O wonay kaaji yude ka teppe na bika ceeji. Naam. O faami honno. Masalli. Ngala inno hino lutti go dum bayro. Naam. O en ni ngala in tonti hi. Ko hon dum lutti. O en ni nyande fijo pera ngon wadi. Naam. Si o dabi borna gol on dolokke don on fami. Naam. Wono e haka gabillahi ni fendo ka pijel dum buri moddude don. Naam. Jiwo on fadde yana. Naam. Jiwo on fadde yana. Naam. Si o yani. Naam. Be walli no yimo si on natto e gite. Naam. Si on natto e gite hay kinte tati di anno ka hore balawal makko. Naam. Andu do itu gol da den kinte tati yi am don tutta de to naam haray on don dandi mo may den kin don wadali do o maye den yande haray gorko hebali mo rasalli naam amoti o en ni kono ko hombo no wolata dum naam sabuna wol do dum wo on ti wonay kaaje e hayre iude ka teppe nabi ka hore. Naam. O fami honno. Naam. Modi yaya hino jodi hino jenti konko den nyaale wawli. Naam. Bayti we bayti wono yi ha bimbi. Naam. Kono ngum inni ke be fokkiti. Naam. Be yaho yi ha be hewto yi. Naam. Imbo be immina ko hikki yeso ko andina wonde ma lamdon hino artude. Naam. Mo gondira. Naam. Diji mo ina. Puccu burnge mu labede ngo suba. Naam. Kay ko wode wuccoy. Ngo hikkina yeso kalam don wona bayti no andaadi ak pucci di o yobi haray fewdo o di ronki masalli o fami honno naam be ari ha kambe lan don kabe fottata don naam be teddinde mo pucci go ha gayni naam o ni a gudo non bayti laabi jonno yo iwo ngo wonno ngo kanko e debbo be ya e guuda naam wa fewdo on say modi ya ya tay ngodi on nabi o sorti ka fa kan o yuy pucci go o yuy o wudi ringo go piti jaboti mobe mokoba be mobe gidiri sengo fu imo nangodo en ni akite modi yaya naam. Si modi yaya wadi ko wadi modi yaya tewi naam si modi yaya wadi ko wadi modi yaya hino andi naam o fami honno masalli fe ina nyande hewto ya wono ha nyande pijeli din sobo leppi mo pital mum ala addoya naam wallina naam lando hollita wonde mako odulokke do woydulokke o sai sai mo woni e mudum ko o dolokke do la materi makko ndi woni ko neldi mo so yi dolokke on himo jalba e niure woni nawana fi ci ndaygo wadi naam o fami honno masalli modi yaya hino jodi natti gite tawi lan don himmani o dolokke naam o sai o jetti linki o tare jungo makko gon ha o gani wara o jetti dolokke on naam o labi o wallini ni ka hubbinirde o ni yalten ka der suudu gaabe yalti dolokke on hubbi naam moko babbe monani modi yaya den yande be nangimo naam landon ni accite modi yaya ko modi yaya wadi wohare modi yaya te ko modi yaya wadi wohare modi yaya no andi naam o fami honno masalli pigeli di wada wono ha ka gabillahi ni jomba hino jodino asika e ko antuso di monabi wallini kaledi o hita naam moccho be ari mo be ala ko chorota ko ala ko geraka debbo hino wali nokku gootu mo dukka be jetti mo on sey be naboyi don esera ka der suudu naam modi yaya jokkiti bayti lutti debbo on tum modi yaya tum on sey onabi o dirtini dolokki on doyi ka hore balal debbo o yi cinte tati yi an no wali hore balawal gal onabi o maddi cinte tati yi an dangu tutti de to jobati on fami hollo naam natugol lan don o yi modi yaya hino banto e hore debbo naam o miji ko wonki wawata mijade naam o dari o ni modi yaya inna o ni sifano dami ko woni ko sina dum ware naam kabi hefu iden he kabi natu den do piji jokkondiri wadi ko andi di woko an naam koko sakiti wadde do mi labbinali sifano dami sina dum mi ware modi yaya naam o enni mi wawata masifanade si masifani kay mam tampinte naam o enni sa sifana kilan
a tampini hore ma o indika tampingol hore an idi tampingol ma nam o fami honno nam o nange modiyaya nanga modiyaya tilfa ha baiti modiyaya tilfa kan dudo yi o ni noddelan don lan don nodda o ari o ni mi fala no kaya tilfo bemma ko enni ko tammi accu tilfo da nam o ni kono nam ala ko ade wa wani ko duriye allah mashalli o sai non o sifani modi o sifani alfa jon ko nyaale de wadduno ko nam gaynugol makko sifade ko nyaale de wadduno ko tay o wonti hayre o dari nam o yanda tay jaka o ni sabu yogido makko mayu nam o ni gasi mi marale kudum do ko de hayre do de wonay ka der suudu an ka hore danki an kam walo to don de hayre wonay do nam sai ko neddo dari kono ko hayre nam nden hayre darna don o debbo mo addoy e kanko lando on be wondi alla artiki be siwtabe dido nam wono ha siwta ko koy suti entede ki koy ruga hefo nam o ndari ko ruga siwta ko koy woni ruga de ko woni empadu do foti nam ko burno do fodde wo ko sitawno modi yaya hettino hore mu woni neddo tawti on nam o fami haare den tonti modi yaya gasay hettude hore mu nam kono ko hunde wotre wadete sadaka o ni sadaka hondum o ni bebi be ma dido don sa itti be sadaka modi yaya hettoto nam o fami nam wolugol makko dum tay lando sorti ka fakanto nam fay ben hino dogayno aray makko ko de woto witti on nabbe o taji ko e mabbe ne million de piti to o jetti yi andan wona be wuji e hayrende wujugo makko e hayrende tay modi yaya darike hoy on nabbe o cheti modi yaya keka gol makko modi yaya nam o na taga do gasata weltade tun mashallah ko tuma mo weltoto da wo hida mononade sengoda tuma monoto da sengoda wo hida weltorde sengoda nam modi yaya inni ko hondum on ni hayla welti ko mi hebi bibbe dido ko kono bende weltande soldita baati mi hettali modi yaya jonnom mi hetti modi yaya kono bende no wulde kadi ko bibbe be mayi ko on yeeyiti nam alfa jo yeeyiti yeeyita gol makko tay ciuta ko makko ko dido no jodi no fijude nam mide allah nam tagado ko joji wo ko joji o sombata muybe allah mashalli muybe allah nam tagado ko mbirta wo ko mbirta nam o sombata muybe allah taali tindi gasi joni ko kaydi yimbe windambe en taali din en nani di ittiri fam men on